coftal ɓalli men. Oumar Mamadou Sow. tedduɓe heeɗiɓe on calminama bismilla moɗon e yewtere meɗen coftal ɓalli men toɓɓere men na mbiyen toɓɓe meɗen hannde oɗon gandi ma en jokku e yurnitade ƴewde mbawkaji kam e tiɗallaji yogo e diɗɗi tawi ko kippuji jogorɗi tawede e kan mbaɗo toon to leydi Côte d'Ivoire e ɗe balɗe tan garoji caggal puluji A e B hannde ko diɗɗi na mbiyen guɓɓi C e D jogorɗen firdi pacciren caggal ɗumen kal e ɓe ganduɗa ko eltoɓe yoga e mabɓe lollini ɗereji na mbiyen hoolaɓe mumen jogorɓe yahande leyɗe mabɓe ɗe ko hono noonni kay eɗen gandi hayso tawi championnat ji kewɗi to Europe pettani e ndeɗo mayirɗi yonteri ina wayno toon to Angleterre eɓe gadori ko wiyete boxing day mi en gartu hen kono tedduɓe mi en jofnir e sippiro ɗo e leydi Sénégal combat mawɗo jogorɗo waddi hakkude Modou Lo e Boy Niang combat inniraɗo combat royal pamen ɗon tan ko Modou Lo jogui araraya mbiyen cippiro teɗo ɓurɗo har leddi e nder leydi Sénégal. on calminama tedduɓe hande on paami ina wayna banimen debbo Lobbo Labadio Aissatouli ina e poftel kono noon woteɗen ƴole ko poftel tokosel tan ala no ngel wayi ɗum noon Aissatouli min gandi haɗa yaɓu min eɗo saaha min calminimo no fewi kono noon kadi calminirten hoɓɓe meɗen hannde no kala e alet Dieynabou Oumar Sow mi salminima. Salmitima Oumar Mamadou Sow. kono noon eɗen gondi to banggam nanaga e Mamadou Fall jam ñalli Sidi Fall. a salmitama Oumar. Ibrahima Nianga gote nultiniraɓe refiɗo e Dakar mi salminimo Nianga. mi salmitimama Oumar Mamadou Sow. ko noon tedduɓe en calmini yeɓoɓe men e hello meɗen Facebook kono kadi rewindotoɓe en e toon to lowru men wohuji tati toɓɓere RFI toɓɓere feere no mbiɗen joni ni e gardini ndi hande en jurnitoto diɗɗi na mbiyen guɓɓi sembeji mabɓe kam e caɗele ɗiɗo kippuji tawaɗi ha joni e guɓɓi C e D on kan bo leydi e Côte d'Ivoire hade meɗen woɗɗoyde en jaɓanata taw guɓɓal sengal Aloy Seyni Ba ina wayno waɗini en hen jantore. guɓɓal C woni groupe C na jagga wonde ɓurgal musde e oɗo coupe d'Afrique hikka tawde ngal guɓɓal na jeeya hen kippuji ɗiɗi mawɗi woni Sénégal e Cameroun e kippuji ɗiɗi goɗɗi gonɗi e saaha mabɓe. Sénégal caggal final moɓe mbasi yeeso Algérie hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko kam suuti desowal coupe d'Afrique jawtuɗo o ngal desowal woni desowal mabɓe gadanal ha joni kippu o na jokki e waɗude ko fayodini ɗum saabi eɓe jeeya e ɗaminaɓe na wuude desowal ngal kadi hikka. Cameroun woni kippu ɗimmo ɓurɗo na wuude coupe d'Afrique ɓe nawi ngal desowal laabi joyyi tawa lawol battodigol ngol ko e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi. Sili national mo Guinée Conakry e Gambie meeɗa suutude coupe d'Afrique kono Guinée kañum yahi final coupe d'Afrique e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 1976 ɗi kippuji ɗiɗi jeeyaka e ɓen wiyeteɓe ko favori en kono eɓe jogui sukaɓe fijoɓe football wawɓe tampinde Sénégal e Cameroun. goɗɗum ko teska e ngal guɓɓal C woni ngal waɗi ko leyɗele denduɗe keeri mayni mbiya leyɗe kodduɗe woni Sénégal Gambie e Guinée. ko ɗon kay nayortoɗen Dieynabou Sow ina wayna ɗo Aliou Seyni jofniri ɗo leydi denduɗi keeri eɗen gandi ɗum wonotako weeɓi meeɗani ni webde hakkude Sénégal e ɗen ɗon leydi kañum wawi Gambi so kañum ɓuuri Gambi wonamo tolnodiɗo muɗum Gambi kañum ne nanguiri Sénégal ko tolnodiɗo Sénégal wiwat Gambi ko e nder haɗani Senghor winɗo Gambi woni ko e nder Sénégal ene gasa taw ko ɗum to banggue football jagguiri Sénégal ko guƴumi hulani bodde jomumen caɗele mbawi jogade foof so wiyama ko Sénégal portata tan hankkadi ma tinnu koyɗe saabu aɗa andi portata o hayso kañum wawmane kono a fotani woppude e jaaɓa ko kanko wawma to banggue Cameroun kadi Cameroun enen fof eɗen gandi Cameroun wona kippu tokos en jii Cameroun kan ɓennuɗo to ɓe kaɗi jii ha demi final mondial o en jii ko ɓe mbeɗen eɓe jogui kadi eɓe jiran Vincent Aboubacar nan toon wadde groupe o guila yaltini ɓe mbiyano groupe de la mort kono noon ɓurɗo fodde jagguitade ko min kam Cameroun ɓuurmi hulande par ce que Sénégal kañum woni champion en titre wawata woppitirade noon kadi ɓe fotti ɓe ko ɓe to jogui fulla ko foof kanko foti ɓurde jogade fulla ɓe kadi ko hoddiɓe kamenne Mamadou Fall yande nde Dieynaba haalde no hani hormede ina wayno pelɓodiri hakkude hoddiɓe weeɓata no mbirɗa ni ko gonga son ƴeewi noon guuɓal sengal no mbirɗon ni
ko noon tigi sabu ɗum so en ƴeewi jikke ɗe ɓuri fawede koye hakkunde ɓe ganduɗa ko kañumen goni Sénégal nawɗgal desal ngal e Cameroun kono noon no mbirɗon ni oɗon gandi so ɗon ciftor e éliminatoire mondial hitande ujunaje 2010 somi jumani oɗon gandi ɗon noon Gambie tampino Sénégal no fewi ha ko ɗum saabi Sénégal yahano e mondial oɗon wadde noon ko hunde nde ganduɗa no fotti wattede aqqille no fewi hay so tawi jikke ɗe pawa koye ko Cameroun e Sénégal kono noon Guinée Conakry kadi e ɓeɓe ganduɗa kañumen gonni gampinaɓe kadi ena poti pawede haqqille no fewi ko noon ñang wonko beddotoɗa hen seeɗa e ngal ɗo guɓɓal Cameroun rawani ko kay hebluno eɗen gandi ɓe dañano koɓe jiɗno hikki eɓe jahata Côte d'Ivoire eɓe gondi e Sénégal joguiɗo couperi ndi kono kadi wiide no tetta toon kadi e leydi Côte d'Ivoire eɗen gandi wonta ko weeɓi hakkude Cameroun e Côte d'Ivoire kadi hay saɓe gondani diɗɗal yama ɓe pelɓodiroyo aɗani ngo folitiro weɓata hay goto par ce que woni folitiro mo ganduɗa ɓurɗo yajde saabu won équipe aji kewɗi ne faɗa hen kono won équipe aji kadi jiiɗi hollirde mbaw ko mumen e ngo folitoro ɗum tagui weɓata hay so tawi wona Sénégal puuruji ɗi foof weɓata e kawrinde ɗe il faut ma fuɗɗo yimɓeɓe foof ganda moni kala no darori pour min mbawa haalde équipe kala no jagguirta kawrinde ɗe no jagguirta kawrodiri ɗe koye ɗum keddortoɗen ha joni mais en garoy ko ɓoyta e diɗɗal ngal ganduɗa ko de kono haɗi ɗum eɗen gandi ɗiɗo kippuji ɗi puɗɗiɗen haalde hen kippu foof ina wayna yaltini suuɓaɓe mum na mbiyen hoolaɓe mum tawi ko eltowo ina wayno suuɓi ina jeeya hen noon Sénégal mo mbiɗen woni ko e guɓɓal C Aliou Cissé eltowo ina wayno o lolini ɓen ɗon hoolaɓe holno jiruɗon kadi ɓeɗon no gase jeeɗiɗo Aliou Cissé noddi Dieynaba min kam kala saaha mbiɗa hewno ɗumninde hen kono oɗo liste kam mi yaani ko ɓuuri ɗum ko gonga ni sa ƴeewi wonɓe ganduɗa kam aɗa sikkito e mumen seeɗa ko wayno Fodé Ballo-Touré ne goɗɗum kono ha joni kam hoolare ne joga hen ngal ɗo guɓat sa ƴeewi milieu sa ƴeewi ñahaten ɗon jallunen kono sa ƴeewi ko ñahate ɓurta rokkude e hoolare milieu o hay so woni kulhuli kam hande puɗɗima dañede hen kono ha joni kam so Allah kulhuli ko fati e Pape Matar Sarr wiyede gañima kono Lamine Camara nan ɗon hay so woni Lamine Camara e Pape Matar Sarr ɓe a wawa wadde ɓe comparé par ce que oyo to woni to kadi oɗo saaha ɓuuri ɓoyde kadi oye ɓuuri ɓoyde oye ɓuuri darade oga ko cukalel kono sa dañani kam aɗa wawi wiyaka tan aɗa huulade so woni kam ha joni suwa labde on wawi jeeyede gon so jeeyaka hen yimɓe mbawi wadde hakkillaji muɗumen e Lamine Camara Mamadou hewɓe kadi ina mbiya wonɓe ɓe o noddi ɓe ɓurɓe hewde ko yakarnoɓe tan magar ko mawɓe wonɓe équipe o beela kadi wona équipe nayejo o woni e nawdi firtani ko yiddi ruttitade e wasde wawde ɓen kamɓe fof koɓe hattanɓe ko kamɓe gadden Sénégal coupe kono heɓe mbino wawino nawde ɓurɓi hedde cukago ko gonga kono noon sa ƴeewi kadi hewɓe wonɓe oɗo liste kadi ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko ngolɗowol tan lawol mabɓe gadanol gam ɓe paaya e ngal ɗo foɗodiral ɗum kadi ko hunde wande hen fayida kono noon no mbirɗon joni joni won hen ɓe ganduɗa eɓe dañi barmandeji baɗono o mo ganduɗa ko kañum woni Boulay Dia en e Idrissa Gana Gueye en e o mo ganduɗa kañum woni Youssouf Sabali kono noon o noddiɓe ko tagui o noddiɓe tan oyi ko kanko yewtide mabɓe wonde ɗo e fuɗɗore ene wawi ɓe cella ɗon noon kadi sa ƴeewi o mo ganduɗa kañum woni Boulay Dia ko club mabɓe ko wi ko e ko Aliou Cissé wi ko ene wayi koni ene settu no fewi ɗon noon ƴeewen tan haade men jettan ɗon tigi Mamadou Fall a jarama eɗen gondi e ɓoggol ngol e goto hettiyankoɓe meɗen Sadibou Sow mi salminima eyyi mi salminima Oumar Sow Sadibou Sow an ko toon to Californie erotoɗamin to dowlaji denduɗo Amérique hol waktu yoni toon ɓe sikki koye 9h subaka gonɗon ma tawde ko noon tigi waktu 9 subaka fawde filmaji 44 Sadibou Sow an won yurnitto ande ngo joguiɗa e ɗerewol ngol Aliou Cissé holli eyyi min iɗin hen teskade ko wonde gueɗe ɗiɗi go waddi weteɓe ko gandanɗa duuɓi mumen ina keewi wano Sadio Mané no Koulibaly en joguiɓe jarriboore fayidin woni expérience e waddi ɓe sukaɓe tokoto waɓe no Pape Matar Sarr en duwaɓe fuɗɗade wano Iliman Dia en ɗum noon firti ko
Aliou Cissé mboni heɓlano ko wiyete ko yo so doole donki yo doole keɓɓo ɗum ɗon koko waɗi fayida hina moƴƴin mbaɗa heen yimɓe ɓe nganndanɗaa ɓe nganndi ɗo rewano idan deesowal heɓa heɓe mbawi rewtude ɗon si caɗeele ngoodi heɓe nganndi no mbaɗa haɓe gosto ɗum gueɗel gonngel ngel teskino wone sa ƴeewi hannde doggol ngol Aliou Cissé suuɓi ko toni e feccere kamen fof ɓe jibinaako lesɗeele Europe soko heeɓe mumen ko ɓuri heewko en France toon ɓe eelta jooni noon ma addu namdal gongal woni ɗum ko ɗum hollirta ko faade football Sénégal mbela Sénégal hina eelta sukaaɓe ɓe ngannduɗaa kamene koye mumen e ɓuri kamen ɓurata heew a jiɗɗal ngendiwal he walla nden Sénégal kam koko wekkitante footballoɓe tan wona nena neɗɗo wekkitanta den ɗum a jarama Sadibou Sow ko kalɗa ko kadi ina wayno haralleɓe coftal ɓalle hewɓe miijoji men ne jaari toon ɓe en witeɓe binationaux en ɓe ganduɗa ɓe keewi équipe o ɗum noon min jettimo no feewi ha toon to Californie dowlaji denduɗi Sadibou Sow weltade nde tawiɗa e yewtere meɗen hannde kono en ɓurutaɗon yajñani nde tawno waktuji ɗi no dogo dartaki ne heddi goɗɗum ko mbawɗen haalde en jahat tan ha toon to leydi Cameroun ni Rico Bersong eltowo o lollini fijoɓe mum en keɗode hen Mariama Mumini. Pijoɓe no gase jeeɗiɗo suftama ha darana lesdi Cameroun ha pijirle Coupe d'Afrique des Nations hitande 2024 ha lesdi Côte d'Ivoire. Nder mabɓe bowaɓe ɗuɗɓe bana Boubacar Vincent, Toko Ekambi, Castelletto, Zambo Anguissa, André Onana. Hesɓe bo waɗan jeego ban Junior Chama 2, Fares Pemi be Glimt Mumbagna, attaquant mo FK Bodo. Gardien en hesɓe bo ɗiɗo ɓe nder lesdi Lionel Ateba mo Dinamo de Douala be William Natang mo Victoria United de Limbe. Se kadi woɓɓe tilimɓe bo ɗon ɓe yalɗirta ha pijirle ɗe bana Eric Maxime Choupo-Moting be Emmanuel Mawop Ballon d'Or Cameroun hikka ɓe ƴonaka nonnon bo Brian Mbemo nawni ha club mako ha Angleterre. Jeynabo hol yurni to ngon joguiɗa haalullaji keewi toon to Cameroun woodi sikkinoɓe ma garɓe noddaka e ɓe eltowo o Rico Bersong suuɓi wona sikkaɗo foof kadi wiyema ar kadi goto foof wonto fawi a wiyata tan kaari ko poɗɗo arde ko garo walla kaari ko ɗo wonno ko garo sa ƴeewi doggolngol sa yi o addi les Vincent Aboubacar les Toko e Kambi ɓeɗon hande wonko taki ɓe gaari ɓeyto kadi wonko taki ɓe heddade wadde so neɗɗo noddama en foti nodde so yimɓe foof mbawa noddidede kadi sa ƴeewi doggol makko ne waɗi hay fettiyankoɓe ganduɗa ko local hunde ganduɗa kadi ne waɗi fayida wadde kanko ne doggo Cameroun oɗo saaha ni eɓe daari te mbeɗa jogui hoolare e ngol ɗon doggol yimɓe foof mbawa noddidede no mbirumami ko noon Mamadou Fall ko noon tan aɗa andi suɓade noon ko noon tan ene heewi haala no feewi kala ɗum kala cuɓotoroɗan kono Choupo-Moting mo ganduɗa ɗo noddani jomum ɗon ko haala mawko ko ganduɗa Afrique fo hande neni haala ɗum wiyedima taw jomum wawi taw wowdirani e mum on wiyete wawrani e mum walla ko nandi hen ɓe mbiri noon tan sababu Choupo-Moting woni koye club mawɗo walla donc ɗon ni kadi baɗono makko so tawi tawaki e doggol haqqillaji ene pecci ɗon eyyi ɗon noon aɗa andi ko paɗiten tan ko ha podinagol gasa so gasi noon ko ɗon noon haala ka ummoto so tawi noon Cameroun ko ɗaminino ko heɓani ɗum wadde noon ma yeehi yimɓe hewɓe kadi kalta wiya sa ƴeewi kadi o mo ganduɗa kañum Choupo-Moting ponno nawede nawaka ko ɗum tagui Cameroun yettaki e ɗo fonno yettat ɗo ɗon noon oɗo saaha noon mboɗa andi haraleɓe foof nan jooɗi nan ƴeewa ina paɗa noon ha pawene polu ngu ƴeewen holko Côte d'Ivoire addata e holko Côte d'Ivoire nawata a jarama en jokkata ha joni en jahat toon to leydi Côte d'Ivoire jeyaki e diɗɗi hannde ɗe kono noon Côte d'Ivoire ko kay bismuto ina wayno polodiral ngal hikko kamɓe ni wonko eltowo mabɓe o lollini Abdoulaziz Diallo nultidiraɗo men to Abidjan artanen hen ɗerol ngol eltowo on feññiningol inɗe ɗen juhani ko ɗuuɗi ɓay ko ɓuri ɗuuɗude e fijayɓe hiɓɓe ɓen hino tawa kono Jean-Louis Gasset nodditali e nga'al Wilfried Zaha Nicolas Pepe e Simon Adingra barmunoɓe goo harino sikkitano si tawete kono ɓen ɗon nodditama fijugol kan on Jean-Louis Gasset le staff médical halfinaɓe cellal ɓe mbaɗi golle lobɓe eɗi lebbi ɗiɗi cakkitiɗi ko hono noon ne kay to banggue heploɓe to ɗum ni ina wawi yiyede e ɗe nate ɗo jiyeton sabu ɓe jagui ɗo jonte ɗiɗi jonte tati fettoɓe ɓe ma mbaw heɓidade no hannirteni le joueur sera récupérable
ɗon ni kadi en jutnotako ɗon nde tawno waktu o ina wayno fuɗɗima wonde e ɗeɗɗude meɗen mbawɗen ɗon famde tan ko mo ganduɗa Simon Adingra kame Nicolas Pepe e Wilfried Singo ɓeɗo ko gañiɓe kono no mbirɗa ni nane tan ɓe Aliou Cissé yakorima ɓe celluɗo e nden ko ɗum saabi ina wayno elto mabɓe o wi kayni ko nden hoolari tan jogui ko ɗon jawtirten e ngalɗo diɗɗal ngal ganduɗa ko diɗɗal de ha joni en jadatene Aliou Seyni Ba. guɓɓal je wona guɓɓal bemgal kañumni kadi ngal rendini ko Algérie, Burkina Faso, Angola e Mauritanie hayso tawi e ɗiɗo duuɓi cakketiɗi Algérie e Burkina sembe mabɓe na usti ha wona seeɗa ina teska Algérie gila ɓe nowi coupe d'Afrique e hitande ujunaji 219 caggal ɗum kippu mabɓe o na telɓi no fewi ɗum saabi haaɓe jawtani dawal aranal e foɗotiro kan hitande ujunaji 2 kono ko kippu bawɗo wadde bettere e saaha kala Burkina Faso ko diɗɗal batgal ko fayodini e poɗotiri Afrique jawtuɗe ɗe immade hitande ujunaji 213 nde ɓe jotti final hitande ujunaji 217 ha e coupe d'Afrique jawtuɗo o nde ɓe jotti e ɗiɗiɓal timmode woni demi final Angola ko kippu mo meeɗa yottade ɗiɗiɓal timmode e coupe d'Afrique lawol mabɓe cakkotingol nde ɓe jotti nayaɓal timmode woni quart de final ko e hitande ujunaji 210 coupe d'Afrique jawtuɗo o ɓe keɓani tawtorede ɗum Mauritanie ko kippu gonɗo e mawnirde seeɗa e seeɗa jiɗɗo jeyede e tariku football Afrique o coupe d'Afrique garowo wattata lawol mabɓe tataɓol rewndirgol gol eɓe pija e foɗotiro kan ko noon gam wodonno mbaɗirɗen waktu woto ɗeɗɗude men Dieynaba Sow ko an tan do kammi ha joni e nden ɗon toɓɓere ngal ɗon guɓɓal de Algérie, Angola, Burkina Faso e hoddiɓe Sénégal leydi Mauritanie hol yurnito caɗele won hen kono kadi mbaw kadi woni mabɓe hakkillaji fof nane Algérie e Burkina Faso te ko logique par ce que Algérie hande ko équipe dariɗo sa équipe mo jogi mo ganduɗa ne waɗi e Riyad Mahrez e ko nandi hen équipe mo ganduɗa ne daari kadi sa yi caɗele ɗeɓe gummiɗe oɗo sahani kamɓe koɓe heyɗuɓe ɓe gummiri e kan ɓennuɗo e mondial o no yaari e mabɓe ni ko waɗi oɗo saaha kamɓe kam ɓe gala ɓe pelɓodiri adan fo gam a yiyani pelɓodiri fo a dañi caɗele Burkina Faso aussi ne jogui les Bertrand Traoré les Gustavo Sangaré kañum ne en daari ha demi final keɓe mbaɗi e kano ko no waɗi fayida Mauritanie ko 3e fois eɓe gara kadi no Algérie wini aɓena mawnira seeɗa seeɗa te aɓe mbaɗi renforcé équipe mabɓe oɗo saaha ni aɓene mbawi keblono ɗum wadde ɗon ne ene wawi ɗum ni seeɗa Angola waɗani kamɓe mbaɗɗa nayaɓo ko noon tigui Dieynaba Sow ɗum noon bandiraɓe ɓe paami en jawtat tan joni joni paɗen ko toon to Premier League koɓe mbiyata ko Boxing Day Boxing Day en paami ina wayno nanno mbimi nani ina wayno Europe leyɗe kewɗe pijani e ndeɗo mayɗo yontere koye mayirɗi hitande nde wona Ibrahima Niang ko gaddanɗamin hannde hande noon famtan ko Boxing Day o waɗi fuɗɗima noon gila hakki kono hande noon kawre ɗiɗi wanno e hakkude Tottenham kanko noon fooli Bournemouth loggi 3 e gotel toon noon Pape Matar Sarr wonno kanko noon o yalti taw ko gañiɗo o nanni ni loggol gadanol ngol kanko nanni ɗum kawral gongal ngal wonno ko hakkude Arsenal noon foolama kawral mo ganduɗa ene fadono tigui saabu Arsenal ne wawno hedde e yeeso gadanal ngal haade noon janggo e ɓawo janggo hade janggo e ɓawo janggo Arsenal noon ko poolaɗo foolimo noon ko Fulham loggi 2 e gotel match mo ganduɗa noon Chelsea fooli ko Luton loggi 3 e 2 Manchester City kañum ne fooli ko Sheffield United loggi 3 e kowal match goɗɗo mo ganduɗa noon hakkude Aston Villa kanko noon fi Preston loggi 3 e 2 Crystal Palace kañum ne fooli ko Everton loggi 3 e gotel Wolverhampton kañum ne heeɓi polgu e hakkude makko e Everton loggi 3 e kowal Manchester United kañum ne ko Pola loggi 2 e gotel Nottingham foolimo Nottingham Forest kawre ɗe noon andu tan ma jokku janggo e hakkude Liverpool kañum ne ma hawrite e Newcastle talatare nde noon kawre ɗe gasata woni noon ñalawma nogas bijo hakkude West Ham e Bristol ɗum ɗo noon woni Premier League mo ganduɗa noon kawre ɗe dañi fuɗɗima hanki tigi
Ibrahima Niang jungo maɗa funnama toon to on boxing day mo ganduɗa ino wayen tan jaggede Arsenal mo ganduɗa ne sikkino ma ɓamtu ina wayno jonde mum Manchester City kadi ɓofto seeɗa hannde ne mbeɗa sikkinde yontere ɓen noni ko ɗo jonde joyi ɓiiri ɓe gonno ɓe ngabbiti seeɗa ha tati ɗum noon a jarama tedduɓi paɗen koye toɓɓere meɗen wattanide alhaali sippiro tawi ko ɗo e nder leydi Sénégal. ko noon tigi son nani ɗi bawɗi paamon tigi ko e nder leydi Sénégal paɗen ñande altini janggo goo e lewru goɓuru hitande ujuni ɗiɗi e nogas e nayyi ina waɗi combat mawɗo na mbiyen jaggodiral musgal hakkude modulo biteɗo ko roi des arènes woni tan ɓurɗo harlidde e sipiroji ɗi hakkude makko yomo ganduɗa ko Boy Niang. Mamadou Fall koye ma paami holno jiruɗa ngal ɗo pelgodiral ngal ganduɗa no faada no feewi. sipiro musgo foti wonde saabu ɗum omo ganda kañum woni modulo darde makko ina yiya e nder sipiro ngo jila nden ha joni caggal ɗum kadi sipiro makko cakkitigal ngal enen foof en jii ko waɗi omo ganda kañum woni Ama Baldé omo ganda noon kañum woni Boy Niang kadi oɗo saaha aɗa andi to e to Pikine ko toon o woni Pikine noon omo ganda kañum woni Modou Lo ina tampiniɓe no feewi o naati toon kadi kala nde o naati toon tan o yaltirta koye ko ganduɗa kono woni polngu ngoɗo noon sipiro hakkude makko e ama o woɗo ganduɗa no Boy Niang hol toon to polngu foti yaade kono noon cikkumi noon so en ɗenaki nan kala mo yawani tan a yiyata ko ganduɗa kono woni polngu ngu saabu ɗum ko combat poɗɗo yawde sa renaki foto wonde yo yiɓi wadde pertuguiti mumen feewi kucciti hen guila ɓe daɗaka Dieynaba Sow hakkude Parcelles Pikine e Guédiawaye no wulanno kono ɗi duuɓi battiɗiɗi e ɗi lebbi hakkude Parcelles e ɓe ganduɗa ko wonɓe toon to Pikine jogorani webde en majjani Eumeu Sène ko goto e gembuɓe ɓe ganduɗa mo ganduɗa ko Boy Niang saabu Eumeu Sène ɗo hawre Modou Lo fof Modou Lo waɗan ɗum bagage no waji ɓe mbiyata ni anni no jiruɗa kawral mabɓe ay Boy Niang ko bawɗo ittude yawa tigi ay no naati moɗone wiide ni ko min harliɗi e sukaɓe ay no naati Guédiawaye nde no waɗiɓe ɗum noon ayi wadde so ari ɗo hankkadi ɓaade Eumeu Sène kam ronki kam nela suko kañum ne yorguide ani ɗum wenni lambo Sénégal hakkude leyɗe ɗe supporter uji ɗi wadde oɗo saaha ni to haaltane e banggue lambo Modou Lo jaɓata pertirde ni en tan couronne makko roi des arènes mo ganduɗa kanko joguiɗi mi oɗo saaha kono Boy Niang woni suka ara hande ƴettu roi des arènes ko hunde mawde wadde noon hakkude mabɓe ko hunde tiɗde wonata sattunte kadi ko combat jogorɗo wadde fayida Niang an mbe siki a woɗɗani boom arène o no feewi ɗo sippidiroji ɗi mbaɗat ɗo no Dieynaba wirni ko hunde jirwude heewi wonde eɗen gandi no heblirte kono hakkude ɗeɗo leeɗe ɗiɗi Parcelles ha joni e Pikine kono kadi hakkude Modou Lo mo ganduɗa hande ko kay jogui ko mbiyata ko couronne o woni ha joni woni jappere nde yo mo ganduɗa ko suka mbo hani hawrude ɗum saabi ke sipporo ngo weɓata saabu aɗani Modou Lo naati Pikine naati toon hande so naati toon o dañi o heeɓi polgu wonata ko Modou Lo kam o wawa wiyede Pikine yo sippire oɗo walla yo sippire oɗo kono noon Boy Niang ne wawi ittude yaware nde yoftono mawɓe mum yoftono mawɓe mum heɓa desawal ngal ha kanko e hoore makko o ardo to diwan Pikine Pikine ɗeɗo balɗe par ce que Pikine ne manqui ɗum oɗo saaha Pikine ne manqui ɓe mbari ɗum guila Tyson walla ni Eumeu Sène woni ɗum kono jutani kono Eumeu Sène ɓooyani ay sa yi Boy Niang hande ɗum foof omo foti nawirde ɗum gam noon somo hawride e Modou Lo anda hande kanko Pikine foof o nawori so wona ɗum noon so tawi noon Modou Lo ari heeɓi polgu e dow makko wonata tan ko Modou Lo dal ala ko wawi hulɗirde hande ko ganduɗa ene wona jacre Modou Lo no ñaaɗi de non ñaaɗi par ce que kanko a sikkat o andat no adversaire makko ardirta ɗum moom ko a jarama Ibrahima Niang tedduɓi on paami yewtere nde gasi ha laaɓi en calmini Sénital ɓiɗɗo Burkina gonɗo ɗo e Dakar garo kala alet tawtorede yewtere nde to karallagal to Saran Doumbia a yettama no fewi wondude e Biriba tedduɓi aadi men e coftal ɓalli men ko alat paɗo sogeno haaji